Salamu aleykum, inspecteur police, mi fuujiima ni. Wa aleyka salam. No mbaɗɗa, aɗa selli? Wallahi mboɗo selli, ko mawɗum. Mi naniino Ousmane Sonko, ko nder ɗo o woni? Aha kay, ko ɗo o woni. Ko coklonoɗa? Kay, njinnoomi ko yiide mo so tawii ne heɓo. Mboɗo yiɗnoo salminde mo. Eey, wonɓe Bawol ɓe njamiriima ya yii mo walla ɓe njamiraani mo? Min kay ko gooto mbirtiimi damal to. O wiyi mi naat nder ɗo. O sifanii kam. Jooni noon o wiyi mi naamnde mbele mboɗo waawi yiide mo. Eey, bisimilla, aɗa waawi yiide mo. Tottu ma 3 minutes. So a yaltaani toon, ko mi tawoowo mo toon. Est-ce que a nanii? Ah bon? Eey, mi nanii kay. Eey, en paamondiri. Eey, damal ngal ngarduɗaa ngal, ma taw ɗoon gardien ene darii. Mbiyaa mo ko min yamir ma yo holle kaso Ousmane Sonko o to heedi. Woto yaadu e ma noon, yo daro Bawol. Jam. Ɗum wona sehil am Ousmane Sonko. No mbaɗɗa, aɗa selli? Jam. Sehil am, a waawaa jaabaade mi. Ko mbaɗ-maa-mi min, hay batte mi waɗaani ma de. Assalamu aleykum. Man duma sa morom de, Kinnel fii. Dëgg. Alaa sehil am, min mi nanaani wolof. Min nananmi ko pulaar joorɗo kon, patti goɗɗum mi nanta. Min ngarno ko salminde ma, so a welaaka, njooɗɗaa ɗoon, min mi yaha haajam. Sabu Allah tan ngardumi. Yaltu Bawol, min mi soklaani dow hay gooto. Min mi anndaa ma, a anndaani min. Mi wii ma ya yaltu Bawol, mi soklaani ma. Malla mi nodda ɗo inspecteur o. Alaa kaw, an ko ngonɗaa wonaa min fawma ɗum. Mette ɗe ngonduɗaa ɗe, wonaa min fawma, ko an fawi ɗum hoore ma, sehil am. Wadde ko noon, mboɗo mi yaha, ndar mi aman ma kam ɗo seeɗa. Jiɗɗa ko bonde, a bonnata min. An a wonaa neɗɗo moƴƴo, a bonnata min. Jiɗɗa ko bonde, a weltiima. Jiɗɗa ko bonde wadde a boni. A wonaa neɗɗo moƴƴo, bonnanɗa ko hoore ma. Ewa mi yehi, salminiima.